bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama, on juuraama. Min ɗo hannde e daral Fora no kewɗon aadude waɗde ni émission men élevage. Tawtora hannde walla waɗoɓe émission hannde ko Elimane Ndiaye, secrétaire général daral Fora, ene wonde porte parole Malick Yoroba e innde daral Fora. Vision africaine salmini on, juuri on. Ɗum noon ɓoyata tan en tottat konngol secrétaire général waɗan men tongan men hanki jonde mo mbaɗanno compte rendu ensemble général préparatif bonande comité de gestion daral ngal. Assalamu aleykum bandiraaɓe, on calminaama gooto men fof innde mo yettoore mum. En ngardoro calminaaji ɗi mawɗo leydi ndi, eɗen calmina Sénégal fof, eɗen calmina kadi Afrique, eɗen calmina kadi oɗo musidɗo moƴƴo garɗo ɗo e daral Fora waɗde émission biyeteeɗo Baba Sy, Vision Afrique. Ɗum min calmini, min juurima, min calmini kadi denndaangal membreuji Fora fof e dow gardugol Ibrahima Ali Sow. Eɗen calmina kadi porte parole men nan ɗo jooɗi no sawndi kam, mawniraaɗo moƴƴo, ni wiye Malick Yoroba. E ɗum noon Baba Sy a bismaama ɗo e daral Fora. Alhamdoulillahi rabbil alamine, compte rendu hanki mo mbaɗanmaami o ko compte rendu mo njaanoomi, mo tawanoomi. Donc so a naanimo kam heen kadi mbaɗa softa kadi e jaabaade ma heen, par ce que min ngoni ko ɗo e nokku amen wiye daral Fora. Allah waɗi noon gondigal amen ɗo ko gondigal peewngal, gondigal moƴƴal. Donc kala ɗo njiiɗaa kadi yimɓe ndenti kadi ma wooda tan ɓe ngannduɗaa hoore ma, kañumen ngoni haranteeɓe, kañumen ngonata hoolaaɓe, totte yo njogo gestion daral. Ɗum woni noddaango amen hanki ngo, ɗum wonno sababu o. Amin joginoo ɗo ene gestion amen, comité de gestion amen mo ngannduɗaa hoore ma, ko laamu ngu wallunoomin haa darna en 2018. Darnanoo kadi koye dow transparence, darna koye dow vote. Yimɓe fof ngari mbindi mbaɗi recensé o, min njehi élection, min ƴetti hoolaaɓe amen, min totti ɗumen daral ngal, min mbaɗen ɗumen mandat. Allah waɗi on mandat gasi, ine foti waɗe renouvelé hikka. Min nattini dossier ji, préfet ƴetti dossier o kadi wattani min kadi recensement goɗɗo, min mbaɗi recensé haa pari. Recensement waɗa validé e dow transparence e dow démocratie. Jeernooɓe recensement ɓe fof njaɓi wonde recensement o rewi laawol, dossier ji ɓenni njehi haa poti yaade, ngarti kadi e juuɗe sous préfet. Sous préfet waɗi min convoqué hanki, holli min min golle ɗe joginoomi ɗe cekkinoomi e moon, recensement mo mbaɗannoomi moon yehi haa foti yaade arti. Jooni kadi e dow kadi yamiroore kilifam, préfet départemental de Pikine neldi kam convocation o, wi kam yo waɗ préparé élection o. Ko ɗum woni noddaango noddum moon ngoo ɗoo hanki, ɗum woni noddaango men hanki ngo min njaano nootoyaade sous préfet. Nde min njooɗi hakkunde ɗiɗo mawɓe amen, ɗiɗo hellifaaɓe, ɗiɗo wonɓe ɗo, yiɗɓe ardaade commission o, comité de gestion o, o biyeteeɗo Ibrahima Ali. Alhamdoulillahi rabbil alamin, hannde ko kañum woni koolaaɗo daral ngal, kañum woni mawɗo daral ngal. Allah waɗi goɗɗo nan ɗo ne wiye Harouna Sow, kañum ne koye yiɗɓe feewnude daral jeya. Allah waɗi kañum ne jogii clan mum, on ɓe mbiyata parti B, kañum ne jeya koye yiɗɓe ardaade comité de gestion o. No wayno minen fof min paamodiri e ƴeewde hakkunde ɓeeɗon ɗiɗo, holle e maɓɓe mo majorité o jogoto tottude comité de gestion o. Ɗum woni hakkunde Ibrahima Ali e Harouna Sow. Ɗum waɗi min jooɗii hanki jonde majjum, konko sous préfet o holli min wonde ariha heɓiiɗo, heddi ko daral ngal ko daral moon. So gagnant waɗi yaltata takara heddiɓe yaltude, so heddiɓe gagnama takara ɗumen ummaade ɗon. Donc no wayno jeenɗe ɗe ngoni ko jeenɗe ɗiɗi tan, goto fof ne yiɗi fewnude e goto fof ne yiɗi fewnude ni, jiida o ne yiɗi fewnude ni, ko ɗum addi fooɗodiral comité de gestion o. Mais kamɓe ɗin fof woni anni e maɓɓe ko fewnude daral ngal. Donc no wayno ko Ibrahima Ali e Harouna Sow kañumen jaadata élection comité de gestion le 15 mars inchallah. Ko ɗum wonno compte rendu hanki mo sous préfet o waɗantunoomin e holnamin poti yaarude e élection he. Ɗum wonno yewtere nde. Eyyi nde min jetti nde, konko sous préfet o holli min ko ardi fof, oɗo saaha mo gonɗen ko saaha covid, gonɗen ko moment covid 19 corona o. Eɗen keddi e jamirooje mawɗe leydi ndi, eɗen keddi e jamirooje ministre de l'intérieur. Donc mesure barrière nan ɗo mo ngannduɗaa hoore ma, marché ji ɗi fof ina dokka sarɗiiji ɗi poti waɗde respecté. Mais hatta noon e nder rafi o kadi eɗen essaye wuurdude e rafi o e dow ƴettude programme mo ngannduɗaa hoore ma waɗaama woni mesure de barrière o. Ew e nder heen noon ɓe ƴeewi, konko sous préfet o wi omo anndi ko windii koo ina heewi, par ce que no wayno daral ngal ujunere e temedere e capannayi e joyo neɗɗo, 1145 personnes winndiima pour ngam yiɗde yaade e woote hee. Donc omo anndi ɗum ɗoon hannde hannde o e ndeer covid hee, wiide ne waɗ ɗum e ñalawma gooto
ma rassemblement wat e der dum non de o calcul o tawi tawde ko 1145 personnes bindi o ƴeewi o election o war waddi dum ko der balde nay de wadata dum de dum woni o jaggi le 15 le mars o wadi hen le 16 le 17 et le 18 dum woni altine talata alarba alkamis mbele mamin baaw wodde e dow jam min bo ngota e dow transparence taw bruit wadani taw rassemblement wadani dum addi worde e der balde nay de mbele ko o marton ko comité de gestion ko hikko fuddi wala won comité de gestion goddi enenol taw jidano do comité de gestion wala joni ko wonde kessam e der daral fo e minen kam to bangal comité ji ko minen pewjani hore men commission mawdo ameno laamu Ibrahima Malick Ndiaye eden calmi dum de passage eden nyaagano dum Allah kadi yo boy 12 de yimbe yo Allah woppumu do ha yeso e der laamu mako konko adi darnudo commission e der mongu daral mako commission mo darni on ko gestion jogotobe gestion daral konko konko ni mawdo fofen konko ardi daral mais o subi yimbe o darni dum comme commission so tawi programme wadi to damal to ko fewnte taw ko ben pewnata so tay yimbe mbadi enquête ko faye caisse taw ko ben badata enquête o wadi bureau mako commission mo ganda hora en wadi président en wadi secrétaire en wadi trésorier konko mawdo amen on konko adi dum do fewjudi e der dum non aduna ko yahara ndi ha ifra hankadi hefti programme mongu daral ngu taw fuddi mo mawnude hankadi non ko don ko wayno tandu suji puddi arde wodi daribe kollimin wonde o do ifra gila Ibrahima Malick wadi mo mawdo commission ha joni konkatan woni do pourquoi goddo wa wonde min puddori don tendance dum addi laamu ngu ari nari hakkunde amen darnani min comité de gestion mo ganda hore ma koy dow démocratie wada e dow transparence dum addi comité de gestion comité de gestion mo laamu wadi eliro fuddi amen ko 2018 2018 fuddi amen laamu ngu ari taw tanda suji puddi mo wadde o tan wonno mawdo commission gila ko boyi ha joni o wonno mawdo commission gila ko boyi ha joni laamu ari tawde ko non ngare min na mon assemblée générale sami ne mon assemblée générale o do bio o boyi wonde commission de gestion min ƴewa tay konko jogi majorité o min tottoma tay ko oga jogi majorité o heddo e juudum mum ni min jaara assemblée générale Allah wadi gonnoro commission de gestion ha hande darangal ko don holare mum woni ko on be jidi ko on be gardini on kadi gagni voto en 2018 joni onon don fay election on no jidon election ngaji di jaara be do jogi carte vote ko votete wala hollo sifa mbadi njubudi pour gere de jaara liderani mbela laamu kadi ma har wada assister de sécuriser a election election ngaji kiwi yarde sifa mbadi jaara e alhamdoulillah rabbil alamin laamu gu amen calmina monsieur le sous préfet ko kanyum jogi programme election amen de passage min gadro yettude ko sous préfet gadido nawdi min élection woni Souleymane Ly amen ñaganu dum Allah moƴƴere kala do wawi wonde o yehi retraite mais hande o kala liggey mamen baye dañdi do to bangal vote et to bangal comité de gestion darnirado e dow transparence et dow démocratie et dow élection koy konko Souleymane Ly fuddi en 2018 Allah waɗi o yehi hande retraite ko goddo woni do hande goddo gondo hande o ina wiye Marcel Thiaw kanyum nene yette na wayno jagol amen vote min jahata vote koy anamuji lerdi nanyi kala ko vote namni kambe laamu go be gaddane min tay ko carte yimbe jaarata vote amen gaddane carte bulletin ji tay ko irnuji gadre pour ko yimbe jaari vote be gaddane min irnuji candidat ji go fof jetta couleur cartal mum so go fof jetti couleur cartal mum yimbe mum ganda kaari ko couleur nangam woni couleur mum kaari couleur nangam woni couleur mum ñene vote o dawrande nombre de yimbe windibe eɓe gadda ko ɓurɗum e carte nombre de personnes bindiɗo eɓe gadda ko ɓurɗum e carte joƴƴine eyyi so joƴƴinama joƴƴinde koye dow table yimɓe mbaɗa assister konko oya parti jogo mandataire mum oga parti jogo mandataire mum jooɗo élection o watte koye dow transparence o watte koye dow démocratie yimɓeɓe goota dans le calme so gooti ha jeppima anende dépouillement o waɗete kadi koye devant tout le monde kees uji ɗo yimɓe gootu ɗo ɗi jahata hay nokku ɗon ɗi juppete lime ha timma ƴeewe hol ɓurɗo yimɓe totte majorité koye ɗin anamuji min jahata vote min jahani vote eko lobbini min jahani vote eko suuɗi en tout cas vote amen mamin gaddino wadde en 2018 o ko noon yaruno min pin subaka kala bindinoɗo arino jogui carte d'identité mum naata
ƴeewe liste o so indema yiyam hen waɗi correspondé carte d'identité ma gotoya sa woti ha pari jodda pota walla sa yiɗi jaha min goni hen de 8h jusqu'à 18h 18h nde yoninde ɓe dartini nde ɓe dartinde préfet départemental hoore mum ari dari sous préfet dari commissaire dari commandant dari maire dari minen min dari kesu jahan hay nokku ɗon ɗo wota ɗo ko ɗon ɗi juppa sous préfet en dari limi tel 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 ha gasi o dañi temps ɓurɗo hewde yimɓe o wiya wiw ko an gañi nadduɗa e préfet nder salle noma délégué ji ma comité de directeur ma noma comité de gestion ma préfet waɗa ɗum validé totteɗa ligguey ma e mandat ma ko ni min jarno vote en 2018 on mandat gasi le 15 mars inchallah amin pour wattude hono oɗon woto kala kadi gañiɗo so Allah jaɓi kadi totte programme daral sa ƴeewi joni e nder 1145 so wonama balɗe nayyi e pour respect barrière sanitaire o no wayno ko 286 votat par jour mbino ɗum ɗon kadi wawano yibbinede balɗe ɗiɗi saabu wodde ne yaawi arɗo winde ta temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati jeegom neɗɗo aade ñalawma battiniɗo ne wawi wonde temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi beele ko holko saabi ɗi ɗum ñalawmaji foof eyyi sababu majjum de 1 minen nokku o ko nokku amen kadi min gañodirani min kutodirani ko goto foof ne jogui programme mo moƴƴa tan mo yiɗen daral ngal sa yi min mbaɗi ɗum balɗe nayyi kala mo jaranno windade amin jiiɗi hayso tawi woto o fuɗɗimo taw ina woni jolof walla ina woni Fouta amin jiiɗi ara hawrita hen ɗum ne jeeya hen amin jiiɗi légitimité yimɓeɓe yo goot ɗum ne sohla hen sa yi min pooti ɗum ha balɗe nayyi sa nani vote fuɗɗima hande aɗa woni kanel anen de ma jarane arde kadi amin jiiɗi dal yimɓe goota amin jiiɗi ko ɓuuri hewde ko dal eko windino ko woota ɗum taki min pooti ɗum ha balɗe nayyi beele ma yimɓe goddu ɗum ne jeeya eko taki min nawi ɗum ha balɗe nayyi bien vrai que ne wawno waɗede ñalawma goota walla ne wawno waɗede balɗe ɗiɗi mais gueɗe ɗiɗi nan hen cindi de 1 gonɗen koye moment covid mesure barrière ne yiiɗa hen no fewi rassemblement e marché ji ne haɗa ɗum ne jeeya e limitation mo ganduɗa hoore ma taki min waɗi ɗum balɗe nayyi deuxièmement minen to banggue koye amen min gona jooɗiɓe sur place komin yeehoɓe amen garta ɗum ne jeeya ko taki min fodde ɗum ha 4 jours ko joni ɗiba juɓɓudi ɗiba ɗoɗinɗo no waɗe ndeɗa en paami ko présidence ala comité de gestion golle mum mbawa yarude yibrani no tumɓoɗe mbiyer way tan comme no armée mexicaine ni très bien neɗɗo fo goto fo waɗa ko waɗe kala waɗa ko weela finalement gueɗe ɗe mbawa yaade no yiɗirani wadde sen paami joni jaaha garta fo ko yidde comité gestion o holko woni fandare mum ha daral ngal daro eyyi comité de gestion o joni sa yi mi haalnimo joni e nder haala mbimami ɗum fuɗɗi ɗum ɗo henne ko mawɗamen o Ibrahima Malick Ndiaye eɗen ñaganoma Allah moƴƴere en ko jolfuɓe mbiyata duñi tayi ci diko ñanal yalna fi yaggude wer toujours ko ñaganteɗo Allah tan yo Allah yo duuso ɓooya konko adi ɗo fewjude commission commission ina jeeya e juɓɓidi daral commission ina jeeya eko ɓeydata daral commission ina jeeya e développement daral par ce que sa yi comité de gestion darnama ko yidde andinde yimɓeɓe ressource mo daral ngal jogui o e yimɓeɓe yo janane ganda ɗo kala ko woni ɗo koko renda eɓe jiiɗi hollude yimɓe kadi ko dañate ko a faami de woni koye juuɗe laaɓi ɗum ko ittude yimɓe kumpa ko ɗum ɓuɗum adde comité de gestion so tawi yiyama comité de gestion wiyama o ɗo ko kañum ardi wiyama o ko kañum woni secrétaire wiyama o ko kañum woni trésorier ɗum kay sa nani hay haala mum sa nani aɗa foti famde ɗum ɗo waɗira ko ha ande ko dañete ko nani juuɗe laaɓi ha ande ko dañete ko nana waɗa e réglement normal par ce que gestion kala ko ganduɗa horema ina naata e daral koye ɓen arata so ari e ɓen kañumen goni windoɓe kañumen goni signinoɓe hande sa yiyama ko an woni trésorier daral otonayyi gaɗa foof ne yooɓa naggam collecteur uji gonɗi ɗon ɗi so mbaɗi enquêté ha hiiri ndewata koto président kollo ɗum carrément ɗum ɗo min liggui hande laaɓani président waɗa hen signature mum ɓe ndewaɗa secrétaire secrétaire min te ko tant de oto min daña secrétaire winda kalis fuɗɗo yettoyade trésorier
est ce on kay on way selde wala on way seydi wa wa ko alalu mbolo woni don sa nani gestion ko ha gonde galgal wada confiance ko ha yimbe be acteurs ji ligrodi njogo confiance e golle daral he nganda carrément ressources daral gal nani juude labbe umun gestion en fami joni bandrabe musibe tentube aynabe Senegal on dañi wulango secrétaire général en RD porte parole wulango jamu kurta ko en do goto wadde singidi mo inde en ko kala barado inscrit wala kala dawo en liko en dañi do e daral wadde en nodda e kewal e kewal wasima pour être ngay bi jarno hanu fi e wasiyo mo mbassarom yimbe o ko yimbe yo battakillaaje ko e men batta hakillaaje e nokko nokko wona nokko bolle fuuyde ko nokko baddo faayde ko nokko battaade hakille kadi wondo heedi leydi ndi donc kala mo Allah waddi do yo andu Allah ne fecci dum den feccere Allah ne rondi dum gal dongal nguma hore ma ganda wonko nafara Dakar wonko nafara Senegal donc madi yidi yimbe batta hakillaaje men e programme payado voddo ko konkoni fof yewa ben ganda horma kanyum woni kolaado ko odo yakora woni pewno totte programme so totta programme o kadi neddo woto ardin dum ha parade fergira sa felliri a totti neddo programme accid dum hakkilum goppa dum liggo parce que a holimo tannudama e der yimbe ko dum takma ardin dem woto fergirmo min non mi ardita neddo mo fergir dum mi tottara neddo hoore kadi mi sorta demgal mum yimbe yo jogo den fandare pellira yewmo koli o totta dum so totti dum non hankadi min to bangé horam en tant que jeune e ko mbadan mi lance jeunesse ko il est le temps min nata modernisation o do programme yimbe payso Allah gayni dum e dow jam gestion kesso garo o il faut modernisation nata e comité de gestion o. Il faut min gaddo ko heste il faut min kept ressources uji amen il faut dañal gal yalta il faut daral gal waxlo il faut min nata yimbe fo ganda carrément fora o wonti fora moderne dum na jiya e programme uji amen kala dawdo do fini ado woni citoyen ado woni bidde leyndi a dawi do e daral hedo woni membre fora digi cartalma membre inshallah taala woni programme en dawdo fosu dawi ma dan ko jofti de dum ngal koyngal min jabbi ko on programme min jogi neddo wonta do dawdo se Allah jabi ha hira taw ina soyi wala ala ko nawti dum min gummore ngal lahal inshallah taala ko arata ko se ari kala mo Allah wadi jogi cartal mum membre ado woni membre fora acteur fora sa dawi inshallah taala ma dan ko jofti reyda ko on programme min goni inshallah taala en amerique na bi mbi win win gagnant gagnant time is money you work hard and don't lose your time the time lost is not found again ouais dum don kay mi mbi ko ene weli nandi ene weli jagande ene weli daranade ene weli habade ene weli kadi yubinde ene weli kadi fellidde kadi darnade yubinde modernisation inshallah donde wonde ma kono non eden gonde actualité en bawa surtout taw en kalaani hen vaccin porte parole gile de fuggi émission o haali hen o wasi hen gile covid o gile vaccin o Allah wadi non le président son excellence monsieur Macky Sall addi vaccin 200 000 vaccins nati e Sénégal on dit hanki premier vaccin ko le ministre de la santé kanko uddi dawal gal anna hol erango mo erta e bandrade aynabe e bandrade Sénégal nabe e bandrade leñul ha yimbe mba wadde vacciner taw no vaccin ko hunde ngalanda horema mbiɗon ko afu wona cellal woni afu ngal eh alhamdulillah rabbil alamin afu ngal kam ko cellal so wiyama dum do ina sellina dum yimbe pour ko yettir dum Allah jetta hen kadi mawdo leydi ndi jon jon e der haalam mi wiima neddo totta dum hore ciorta dem gal neddo ardinta dum kadi fergir dum o do president mo jogi den do ko president mo ganda hore ma ko Senegal fo holi dum ardin dum leydi ndi donc kadi konko kadi mo andi kadi ko responsabilité mo jogi o kadi alhamdulillah rabbil alamin ko juldo o mo andi maydanan yeso mako o mo andi kadi dewal Allah nan hakkudo mako e jomirado donc on confiance yimbe pour dum rutturi mawdo leydi nganda mawdo leydi hande ala ko wodi mo ala ko yidi so wona Senegal yo woni jam ala ko woni mission mako so wona Senegal kala do neddo wayi wonde yo taw ko enen buri wonde e jam donc on confiance ma didi
citoyens ji population rutu dum Macky Sall parce que ko neddo ko jom hakille ko gardido wana Sénégal tan ardi o mo ardi hay association président ji ha bayno leydi donc ko neddo mawdo wana neddo tiakan ko kilifa so tawi o yihi ha ko yiha l'étranger o addi o do programme o addi dum ko pour faabad yimbe yo yimbe jaggiran mo duttuma confiance o ndaro e vaccin he mbada na wirani mbada dum respecte mbeema Allah dandu yimbe o do musiba min ko dum tan woni ko beydan mi hen ko heddi ko non tawde en joddi e porte parole Allah wadi kanyum ne be biima kala gadido moy suudu kanyum wiyatma jodorni to bangal covid o mo foti hen lasde message et to bangal to ko paalene dowmun ko mo foti hen lasde message mako donc eden baye ruttude mo kongol gol minen kam min hankadi ko yettere Allah dal gadi fo babu si min calminema min jettuma min jetta bebe denduda liggeyo min detta mingel amin gel do Elman Ndiaye andi kanko bamma ko wonno maw daral ngal ko wite ko bingel barudi war nyaagan gel hew dol nyaagan gel juddi balde hang sayi min ko porte parole daral ngal is min kanyu woni porte parole am sayi me tottama mer hala mer andi min ko bamma ko wadi informé ko juddi bamma ko mawnumi comme nono wi ni en ndono Alhaji Ibrahim balde juddi e battan mojjo kanko minen ko Alhaji Ibrahim ne yamen min mawni ko juddi makko mi dañi do 41 ans e juddi makko ha Allah wadi o jibini eli odo o addi dum o wi o ko mingel mon gonde mo jibina ko do amen ko nen wayna hala ko ko halat do ko sanani hala ko ko wona safara ko sellu ko halat ko mbandi dum kon gadi fo min do ni mo min jettim kanga kadi donc pobbe kelle fo wallete ak yummi jomaju watte mo do wallete kanko mais minen ko min almobbe bam makko ko min bibbe bam makko en nanga Ibrahim woni babbe amen sak hayso gota men en hala wawa halde dat didi wiyani Ibrahim Malik wi ni wala wi tin dum souvenir mo min dende bam makko kono min do non balde judde battan mojjo min jetta min jetta hakke nedi de rukka men di na cuglel kadi sayi jogi e mawbe dole tan kanyum rukki minen ko min almu ba makko kanko ari woni almoda amen minen am yona amen kala ko en wade sayi ani mi ayani president sayi em tan ayani president wallahi yana am ko ngadi fo mi beltima emission wadi emission bel deg bel yede o wadi emission toujours heddi ko halan mako problème daral ngal dum kam regli labi leri heddi affaire ñakko eden kala hen ñakko hanki Senegal naabe burbi mawlude kon Alhaji Mansour Mbaye ba duuɓi capanɗe jeenayi e duuɓi jeegom walla jeeɗiɗi o ñakkima kono eɗen mbaɗa conseil yimɓeɓe mawɗo leydi ndi vaccin ji gaari o ficci hen Gambi o ficci hen Guinée Guinée Bissau comme ni no elwi kono ene firti kanko neɗɗo moƴƴo ɓerde ko juulɗo heddi noon neɗɗo wawa welde yimɓe foof ɗa jomira takɗo adin o yimɓe foof ndendade ɓe jaaɓi Allah walla ɓe jaaɓi nelaɗo walla ɓe jaaɓi ceeremɓe walla ɓe jaaɓi goɗɗum walla ɓe jaaɓi lawol walla sunna kon en mbawade balame e neɗɗo o yiiɗa ɗum ɗo walla jaɓani ɗum ɗo mais goto foof ne andi Macky Sall kam o tindima dande vaccin ji ɗi hoddi ma dañani guitta hen pecca hen leydi Gambi e Guinée Bissau ɗum ko andude koddigal e andude ne adana yarata waɗi ɗum omo wawno wiide tan Sénégal waɗi ko 16 millions d'habitants ko dañmi ko timmani saka mbeɗen rokkowon mais o waɗi solidarité kono eɗen jettamen eɗen do nombre nduwonoma kadi yo Allah ittuɗo covid o eɗen nduwono kadi mawɗo leydi o yo Allah hokkumo o daña sago makko leydi hen ndata sago makko ko moƴƴere tan ɓolde wone sago makko nde mi wiima neɗɗo foof ko yiiɗi ko galle makko moƴƴo ko ɗum tan Macky Sall yiiɗi leydi he daka eɗen gandi kanko kala ko président wawi bon ko yiiɗi fof wona Macky Sall kam jeeya ko ɓen omo yiiɗi yo Sénégal feew omo yiiɗi yo Gambi feew omo yiiɗi Guinée Bissau feew kono eɗen nduwonomen eɗen jetta ɓen en jetta mawɓe daral o jetta Ibrahim Malick Ndiaye guidiɗo on mawɗo daral jetta Ibrahima Djibaly gonɗo mawɗo daral o jetta Elimane Ndiaye secrétaire général o par ce que minen fof kañumin ballata eyyi min ɓe kañumin ballata tan ko bammakko wonno mawɗo kañum itto tutti amen e yimɓe daral ngal mbadden hoolare mum kon ko kañum tan woni ha fa mawɗo daral saabu min so bammakko noddi kam mi watta e dara mi notoyaki kanko so noddi président Ibrahima Djibaly o dartata ko sona yettoy galle makko o Alhaji Ibrahima wiyamin ɗum cohlim walla ko ni watte ko ni watte ha fa kanko tan woni ɗo kono amin ndono eli amin ndono yimɓe daral ɓe jetta mawɓe daral o Ibrahima Djibaly e adjoint makko Malor e Hamid Ba e membre aji daral ɓe foof gomm ko cohluɗa ko laaɓede
wala population jogli ko labede darale dum gal labi o halne min min jidi ce comité d'ordre gestion darema mo wad social mo wala mawbe yimbe bebe gala be dole kadi mo wad modernité daral gal kadi caisse daral gal dani khalis da sa dani khalis dani 100 millions wala 200 millions a di a wi ministère el wad dum do daral jogi addu wattu hen wala mawli ni wattu hen pewnon daral gal tan battat mais sayidi non a woni jom daju ar wad ndawtal a dadat ndawtal ma minen don min jidi oro comité de gestion Allah walli amen min kebri mo nen min jogliri min dadda min be ministère elwas wala président de la république wala dum de min jogi amin jidi mbatta hen pewna ressources naturelles d'identité de daralé min beyde téngade baawa liggade da sa jiwi daral ngal liggé ala do do ko nay meli tan ngoddo anna ko nay meli tan ngoddo kon kaliso kadi yaltat ko yimbe be yaltat ko foranaabe yalta autoji nay yalta fof kon amin jettuma Iliman awadi emission bel babu jami jettuma min jettuma daralo e adjoint djum a jaram ci sawande bandrabe musibe teddube on salminama en juram le sikki secrétaire général on ko jidda halde gren tay ko bayno golton kadi hesidin rankadi hesidin rankadi to bangal ko foya ko wadde hen sensibiliser yimbe dernier message mo jidmi halande yimbe fora ko fora men daral gal ko ene fo dendi dum pori hen ko heddi ko yimbe kaldo baye wonde an ar way jogade yende ma min mi jogo yendam te goto men fo won anne mum ko fewnudu fora o donc jerani nyaawo jerani bonondiral jerani hay hunde ganden daral gal ko ene dendi dum kala hen bawdo tottede daral gal so Allah jabi won anne mum ko fewnudu yiden yimmo jiden bab ganden dum do ko nyalawmel gotel woni nyalawmel gel ko mali gerban jogi yende mum yidi fewnirde elimane jogi yende mum yidi fewnirde wiya an ha kambe do fo jeewen hole me burdo yimbe totten dum fewna donc wadde do hare ala do guerre ala do hay hunde ala do won do tan ko yidde fewnude ko on programme min goni jomene jongal hakilantagal mbaasen nande ko wayna election wala mbaasen nande ko wayna vote cikken ko hare woni fora wala ko musi woni fora ala election ko election yidde fewnude daral wana election joomen na barandir wala na pindir wala badda ko boni ala ko election yidde fewnude election comité de gestion gestion firti ko yidde jogade programme daral ina pewna ko dum on election woni do min jogaki election goddo yimbe yo gandu kany men jidi yim jidi bab min fofuni anne amen ko yo fora woni jam min fofuni anne amen ko yo fora wadi moderniser min fofuni anne amen ko yo fora wadi develop donc dum jinnom faanu yimbe mbaasa hutondirde mbaasa jogodirde hay hunde ko boni tay wana jogade anne yo fora yaaru yeso yo fora woni jam kala ko woni jam kadi yo taw ko fora buri dum tan jinnom hen beydude e widem an baba si émission ma mo batta do ala nyaagane hen Allah mojjere darangal fu no rendi ina weltanima hen afrique fu no rendi ina weltanima hen Allah jaarama jaarama vision afrique yo yaaru yeso.